woodi ko ɓe innata kon ordinateur. Ko honno ordinateur innetee ka Pular? Ko miɗo wiya ndaarorgal. Oh. E ordinateur? Bon, ordinateur haray ko hakkilande nanngude. Naam. Haray alluwal ka winndetee. Alluwal ka winndetee, onon wi'uɗo. Eyi, min miɗa inna de haray ko clavier ji ɗi nda mi noddira ɗi tinndoore nden. Tinndoore nden. Eyi, ima e écran o nda mi noddira alluwal ngal. Alluwal ngal. Yo jam e kise woni mo, musidɓe, haray no faltorɗo noon, hiɗen ka nokkuure ɗum no woni annda hoore ma Treviso ɗo. Haray noon Treviso ɗo noon ko fedde Ɓantal Fuuta Jaloo nden noddi en ɗo. Haray e fii battane ko no mi yewtiri on noon, haray ɓe nodditi denndaangal musidɓe meɗen ɓen fii annda hoore ma tintugol e maɓɓe. Ko adii kon battane julde nden, ɗimmun ɗum kadi yeddugol ko honno fedde nde woniri ga, ko honno musidɓe men ɓe woniri ga. Haray no yi'irɗon ɗo noon, no anndanaa hoore ma ko geesi fulɓe, fayɓe fulɓe, mawɓe e koohooɓe toon iwruɓe Fuuta Jaloo, ɓe leppi, ɓe ngara, ɗi fof hiɗi ɗo. Haray noon meɗen ɓee ɗo ko musidɓe men annda hoore ma iwruɓe Lombardie ɓen woni AJL on. Haray ɗon anndi mi haalni on fii AJL o woni association annda hoore ma wonirɓe Milan ɓen. Haray en hiwroto ɓe kadi mi anndintina sukaaɓe men wonɓe takko Lombardie ɓen fof. Kala faalaaɗo tawtude AJL on, haray mi accana on contact e nder o vidéo ɗo, hara o waawa ɓe noddude, onon winndanay ɓe lan lanndo lan ɓe inna ɓe faala, ɓe faala, ɓe faala. Haray o yiyay numéro ji ɗin ton, o waawa ɓe noddude tawtuɗon ɓe ɓay haray si tawi ɗo on faalaaka yo Fuuta Fuuta on ma wondon e wonduɓe e Fuuta ɓen. Ko adii ko mi hiwroto ɓe, ɓe anndintina honno ɓe innete, feƴƴen noon haray e lannde ɗe. Musidɓe, on jaaraama. On jaaraama. Haray ɗo waawi anndintinde wonɓe ndaarde ɓen ko honno innete ɗen e ko honto e ga meɗen? Naam, on jaaraama. Min haray ko Ibrahima Diallo. Naam. Ko Mali Yembere woni ka amen, e village on ko Ndantakay. Bisimilla. Ano? E min haray ko Mamadou Lamine Barke. Ko Mamu woni ko amen, ko innetee ɗon Kambaya. Kambaya. An? Min ko Ba Ibrahima, haray ko Dalaba, e kono fayta o ko Conakry o ti heɓa Koloma wonno. Koloma wonno ɗo. Ok, an? Min ko Mohamed Lamine Ba, ko Pita, e ko ɓeyata ɗum Maas. Soppaɓe ɓen. Min ko Mamadou Sadio Diallo, e ko Dalaba woni ko amen, Dalaba e Diagisa. Diagisa. Ono? Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray min ko Ceerno Ita Haal Ba. E jeyaaɗo Pita, ka wiyetee Sangaria ɗo. Sangaria. Inchallah. Awa haray musidɓe am Pita ɓen, on yaafoto nde ɗon si mi tooñay on ɓay haray ɗon anndi ko enen Laɓe ɗon ko enen jeydi, haray ko ɗum ɗon ɗo, haray miɗon salmina on, onon annda hoore ma kala Fuutankooɓe kala ko wonirɗon, annda hoore ma on yii ɗo ko Fuuta on fof, annda hoore ma jilli ɗo fii tokkere enɗan nden. Non haray e hiɗon anndi menen golle amen ɗen tigi tigi si feƴƴi, feƴƴingol annda hoore ma haray kibaaruuji ɗin fii yo jamaa on falto ko faltaaki e nder muɗum kon. Hiɗon anndi lowre amen nden ka senngo ka Pular. Jooni non en fotti ɗo, annda hoore ma ɓe Conakry ɗo, ɓe Mamoun no ɗo, ɓe Pita no ɗo, Fuutaari ndin hino ɗo. Haray non en aray ɗo jooni lanndoɗen ɓe toɓɓe tati. Annda hoore ma na sattuɗe haa ton. Ndaaren kamɓe kadi ton, si tawi ko Fuuta on fuutiiɓe, e si ko kamɓe fuuti Fuuta, e si ko Pular ngal muyniiɓe, e si ko kamɓe muyni ngal, maa ko homɓe nanta ngal, maa ko homɓe haalta ngal. Mi adora ma an mo Pita, ɓadite, ɓade ga, ɓade ga, ɓade ga, ɓade ga. Mi adora ma an, an mo mi ɓuri suusude on. Naam. Ka Pular, hannde, hannde jamaanu meɗen ko jamaanu technologie woni. Jooni non mo no annda hoore ma gollirde technologie, eɗen anndi téléphone no woodi, internet no woodi, ɗi Allah 12. Kono ko hombi ɗum ɗon kon fof, no woodi ko ɓe innata kon ordinateur. Ko honno ordinateur innetee ka Pular? Ko miɗo wiya ndaarorgal. Oh. Onon, ɓaɗe, ɓaɗe, ɓaɗe. Onon, ko honɗum wiiɗon? Kanko e ni ndaarorgal. Min o, ɓayna, min on, mi anndaa tigi tigi on. On faltaaki? Faltaaki. Bisimilla, na ella. Onon, ko honno wiiɗon? Hakkille mon ko honɗum nanngi e ordinateur? Bon, ordinateur haray ko hakkilande nanngude. Naam. Haray alluwal ka winndetee. Alluwal ka winndetee, onon wiiɗon? Awa. Onon, ko honɗum wiiɗon? Hakkille mon ko honɗum nanngi? Naam. Aray, min kadi miɗo hakkillan no ƴetti piiji ɗiɗi. Miɗo inna ko deftere. Walla miɗo inna ko alluwal. Alluwal. Fii janngirɗum. Fii janngirɗum. Naam. Awa. An ko honɗum wiiɗa? Eyi, min miɗa inna de haray ko clavier ji ɗi nda mi noddira ɗi tinndoore nden. Tinndoore nden. Eyi, ima e écran o nda mi noddira alluwal ngal. Alluwal ngal. Eyi. Awa. An ko honɗum wiiɗa? Min la wi'e ko humpitorkun e ɓeydirkun. Honno e mum? Ordinateur on ko wiyetee. Ko innde wootere nden, humpitorkun e ɓeydorkun. An ko non hakkille ma nanngi. Jooni ella alaa, mi alaa innude ko oɗo fooli, ɓay ɓe fof mi tamƴini ko senngo wooto ngon ɓe haali. Kono non haray wiiɗo ko ndaarorgal on, anndi si mi inni mi haali fii ɓe Pita ɓe ma, ɓe mawɓe ɓe innay mi jokkay ɓe woni. Kono jooni mi accay on ɗon haray ñaawanon e nder ɗon. Mi alaa feƴƴude lannde hedditiiɗe, si naa ɗum haray miɗa anndi ɗo haray ko nambara waɗay. Jooni miɗa haade tun ka ordinateur ɗon. Haray ɗo waawi ɓeytande ton. Haray fii tun jaabitagol, haray musidɓe men ɓen. Ɗe balɗe ɗo mi waɗi vidéo ka mi yewti on ko honno wano ordinateur, honno wano clavier, ko honno wano connexion, honno wano noddirte ka Pular. Ordinateur haray fii faltagol ɓe ɗo kadi jaabo on onon kadi, haray ordinateur no inne ka Pular. Pulaar, forgirde. Haray ko ɗon forgata, ɗaɓɓita information ji maa ɗi. Fii ɓe anndaa ɓen haray honno connexion kadi innete kadi, ɓay haray ko connexion gollirte ordinateur on. Connexion no inne haktiso, ko haktiso on gollirta ka nder forgirde. Clavier no inne tappirgal. Haray si ɓe inni alluwal, hakkil no nannga, kono haray alluwal ngal ɓe woɗɗoyike seeɗa. Haray fii faltagol on ɓay yimɓe buy nelan ari ana waɗe question, kono men yiyata réponse on. Haray mi weltanike on onon, onon kadi on jonni hakkillaaji mooɗon ɗin. En ɓeydondiray woni, min weltike ber ko iwɗon ka mooɗon kon, arɗon haa ga, e kadi saa'i on no ko jonɗon kon fii en tintodude ɗo, e kadi ko ɓeydirɗen kon ka senngo ko Pulaar. Wonaa on faljaali, ko ɓay piiji ɗi en alaa ɗi gollirde ka ɗemngal meɗen. Haray en, si Allah jaɓi, en fof en ɓeydondira e muɗum, mo bee ɓeyda nawoya ber ko anndi kon, ɓay haray Pulaar ngal ko fina faama faamina. Albarka, mi weltanike on. On jaaraama, haray minen kadi mi weltike. Vraiment no yiiɗon non, o jamaa on ɗo, on tigi alaa ko waawi wolde. Ay, so yii ɗo on tigi feƴƴi ɗo, ko ɓee ɗo feƴƴini lan. Donc ko ɗum waɗi haray miɗe weltano jamaa Guinée de la Lombardie, miɗe weltano jamaa on kala ka on tigi waawi wonirde, e kala wonɓe on ndaarude. Miɗe weltani on onon kadi, sabu hiɗo wallitaade Guinéen on, hiɗo wallitaade e jamaa on moƴƴa non, e yuɓɓondirgol ngol, e maanaa kala ko on tigi on faalaa, si yiidi e mooɗon, heɓay neweereeji mum ɗin. Hara miɗe weltani on moƴƴa ko on ɗan seeɗa. Albarka, albarka jaaraama. Haray ɗa min weltani jamaa on kala innde mum e yettoore mum, kala ko haali Pulaar hikkori e nder aduna on ɗo. Haray min na on assalamu aleykum. Haray min ko piiw gootum ɓeyditanta ɗo, Guinée ɓe wonɓe ɓen télé Milan, e ɓe alaa ɓen ko association. Haray min tori ɓe fof ɓe winndito, e association kan no mari page TikTok, Guinéen de la Lombardia. Faalaaɗo winnditaade o no waawi lanndaade toon numéro, min jonnay mo. E page on kadi no woodi fii Facebook on, Guinéen de la Lombardia. Ɗum ɗon fof so on tigi lanndike, mi waaway mo jonnude, par rapport fii no adira ko groupe nder toon haray. Ɓay ko jogondiral ngal wallata jamaa, wonnugol tun gooto tun nafataa hay, nafataa mo. Hay ko marɗa mbuuɗi wo ko fof ke wonda e jamaa on. Ko wonda e jamaa wo, a eggitay kadi souci-ji ko woni e Europe kadi waawete wallugol e ko intégrera e piiji goo ko annda ga sa yiyay woɓɓe ɓe wayrunoɗa waawa hiidugol e mum. Wona hannde ɗo goreeɓe min mi yiɗo buy o mi wayri yiide, a waaway hawrondire, a waawana hiiwude e mum. Haray assalamu aleykum, weltanike e jamaa on fof. Bisimilla. Awa, haray mi weltike, albarka on. Ok, vraiment minen kay min weltanike on fota fota wona seeɗa, haray tigi tigi on haray meɗen hiwro wonɓe ndaarde ɓen fof, meɗen lanndo mo be ko wontiri sino e jam, haray ko min tori jamaa on ko yo jamaa on assiste programme wano ko fottete ko wano parti ji ɗin ga, haray meɗen weltani mo be. Bisimilla. Albarka mon. Ok, haray on kadi on jaaraama, haray mi hiwro jamaa on fof, vraiment haray jamaa on ko minata ko yo jokku en ɗam moƴƴa. E acca wonugol feere, parce que gooto tun alaa ko nafi. Haray ko ɗum innata kala ka wonirɗa, e ka siɓɓe ma woni, yaw ɓattitoɗaa ɓe. E sa ñande ɓattiɗaa ɓe o heɓay ko heɓuɗaa e maɓɓe, taw ko a anndaano. Haray ko minata jamaa on, ta jaɓu suuɗitagol wona feere ko en fait. Haray jamaa on fof huuraama, haray on kadi on jaaraama, on weltanaama. Albarka. On jaaraama. Awa, albarka. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vraiment, haray, donc, haray, donc, tumbondiral ngal mari important. Jamaa on, si wakkilike arugol, important no moƴƴa. Bisimilla. Donc, haray min ko mi toroto jamaa on, ko ɓe wakkilo, ɓe tawe. Parce que gooto gaynata hay fus. Gooto hay fus alaa ko gayni. Hannde, hannde si problème heɓi ma ɗo an tun, hay fus a waawata gaynde. Ɓay be sa tawaaka toon kadi, goɗɗo waawata ma wallude. Bisimilla. Ka? Awa. Voilà. Haray ko ɗum ɗon mi toroto jamaa on. Bisimilla. Assalamu aleykum.